E innde Allah jurumdeero jurmotooɗo o, laamɗo e aduna, laamɗo ñande njoɓdi. Julde e kisal yo ngone Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En puɗɗoriima innde Allah. Banndiraaɓe am fulɓe ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo, musidɗo mon Ibnu Faal, ɓurɗo anndireede Boolumbal Faal. E ballal Allah, mbiɗa yiɗi fiiltande en kadi ɓataake Yero Dooro Jallo, ndikkiri jommoolo. Hannde aljuma 24 lewru 12 ɓiiru hitaande 2021. Tawi koye dow inɗe dingire men, dingiral kawral fulɓe, tufnde ganndal, yoltoore ngenndi. Galle men woni faaro men, ɓesngu Maama Alfa Ñaayi, yiɗɓe Ceerno Khalidou Lo. Fedde taaniraaɓe Seydi, galle Maama Siley Monne, goomu pinal Haayre Mbaara. E denndaangal dingire men e neɗɗo keɗotooɗo yeewtere nde. Neldal. Faade kala giɗo am e kala sehil am. Faade kala beltoltooɗo janngude jonce Pulaar. Faade kala beltiiɗo ina yiɗi jalde. Faade kala jeewaaɗo ina yiɗi yeewtude fittaandu mum. Faade kala baalduɗo ngoƴaaji aduna e caɗeele nguurndam, ina yiɗi yejjitde mette mum, hay so ko e leƴƴannde e nguurndam mum. Mbiɗo nelduma ndikkiri jommoolo, mbo kese mum kadi kiiɗe mum haaleede, o ara o yeewtuma. Ñalɗi ndikkiri bewnaaɗo, ndikkiri agabaali, ndikkiri naalanke, jimoowo, gamoowo, koɗoowo, kaaloowo, jettoowo, jennoowo, liɓoowo koode laamɓe, ŋabbinoowo koode woɗɓe e weeyo teddungal. Ñalɗi mum e sahetaake. Ñalɗi mum e waasetaake. Ñalɗi mum e wuro Aali Juumo, Hammadi e Lugge Caafaali, Hammadi janngoowo, Hammadi baajotooɗo, jammaaji mum e beeli ceyɗe, jammaaji mum e bele ndenndi, kiirɗeeli mum e ceenel buudi, ndikkiri ceerno mo yejjitaani naalankaagu, mo ƴiwoonde ngaluuji toɓani. Wuro weli, ladde jaaraama. Yero Dooro Jallo. Cukaagu Hammadi. Meeɗi waɗde gooto e yontaaji wootere e nokkuuje e nder hirnaange Afrik. Suko gooto jibinaa e nder gure fulɓe, nde wonnoo ko afo inniraa Hammadi. Maama makko debbo nehi mbo, bewni mbo bewre yawtude keerol, rewni mbo junngo haa ɓurti. Yummum Hammadi suusaa haalde heen, baamum Hammadi suusaa haalde heen. Kala biiɗo Hammadi yitere ma ina wojji, maama makko o tikka, gedda ñaamde, jooɗo fodde balɗe ina duka, ina woya. Nayijo debbo o jaɓataa taanum haɓe. Ɗo o jooɗii fof, omo reentina taaniiko o hare, hay so fiyaama woto yoɓto. Heddii e mbo fillanoo ɗum, ɓeen ɓe hareeji boomi. Hawri kadi Hammadi tagaa ko kulɗo reedu, haalaaji maamiraaɗo o ɗi ɓeydi mahde kulol e ɓernde makko, omo wonidi heen. O hersataa dogde, o hersataa woyde. Alaa fof ko maamiraaɗo o anndini mbo e golle nguura, jaɓataa o rema, jaɓataa o ayna. Alaa fof ko anndini mbo e kuutorde nguurndam so wonaa naalankaagu, yimde e amde. Hawri kadi ko ɗum woni loowdi makko e guurtaaɗe makko, ko noon kadi o nehira. Kala ko o meetnoo yiyde naalanke ina gollira, o wiyata ko maa maamiraaɗo o addana mbo ɗum. So o saliima addude, o gedda ñaamde. Ɗo oon rewi fof, ko maa addana mbo ko o yiɗi ko. Ko nii o woniri haa o waawi gollirde kala ko naalanke ina gollira e kuutorde welnere. Kala jimol o meetnoo nande, ombo reendi ngol. Ndee ɗoo bewre e nguu ɗoo naalankaagu rewi Hammadi haa o wonti puuyɗo. O anndaa ɗo o foti jooɗaade e mbo o foti jooɗodaade. O anndaa nafoore makko. Hammadi ko bonɗo mbaadi, paarniiɗo haa ɓurti, jalniiɗo haa ɓurti. Tago makko e golle makko e haala makko fof ina jalni. Kono ko o belɗo ƴiiƴam, jiɗaaɗo yimɓe, pamɗuɗo mette, cuusɗo gacce, mbo kese mum kadi kiiɗɗe mum haaleede. Hammadi wuuri e ndee ɗo bewre haa o dañi duuɓi 15. Maama makko nehɗo mbo maayi, baaba makko yiɗi heɓɓitaade needi makko, gila o ɓuraani ɗo bonde o ɓoccitoo juuɗe. O faatiri mbo e golle nguura, o watti Hammadi gaynoowo, o taƴani ɗum hoore baali yo aynu. Kono so Hammadi ina dawa aynoyde, dawdata ko e hoddu walla ñaañooru walla baylol e liite. O ɓeydi dañde no o timmitiniri naalankaagu makko. Hammadi e Yerel aynooɓe baali. Hammadi e Yerel ko aynooɓe baali, ko ɓe sehilaaɓe. Ñande fof kamɓe ndawdata ngaynaaka. Kono Yerel ko ngejam, yiɗata ko gollinde Hammadi. Hammadi kam ne yiɗata ko gollinde Yerel. Nde wonnoo ko Yerel ɓuri wonde ngejam, joo e joo fof o adda hujja makko puuyɗo, mbele Hammadi ina farlana mo baali makko. O wiya, "Ooy Hammadi, tiiɗno giƴam, dog farlanam baali am ɗi. Duhol am ngol ina yolbi, mi waawaa dogde." Hammadi doga, farlana mo baali makko. So baali ɗi nduttiima kadi, o wiya, "Tiiɗno Hammadi giƴam, farlanam baali am ɗi haa mi gayna yeesaade." Nde ɓooyi, Hammadi tampi. O watti saltaade hujjaaji Yerel ɗi. Kono o yiɗi saloraade ko hujja e hujja. Ɓe njehi seeɗa kadi, o wiya, "Ooy Hammadi, yo a dañ dono, farlanam baali am ɗi haa mi ñitto." Hammadi wi'i, "Mi waawaa, mbiɗo wuuɗa." Yerel dogi, forloyi baali mum arti. Hammadi dogi, forloyi baali mum, ɓe kawriti. Hammadi yiɗi yoɓtaade ko o gollinatnoo ɗum ko, wi'i, "Ooy Yerel, farlanam baali am ɗi haa mi ƴeewtoo poolel njiitatnoomi ɗo rawane ngel." Yerel wi'i, "Fooftin hoore ma, pooli hikka ɗi tawetaake e cabbuli rawane ɗi. Ar forloyi baali ma gila ngoɗɗaani." Ɓe njehi seeɗa kadi, Hammadi wi'i, "Ooy Yerel, farlanam baali am ɗi, ɗi takkoo ƴiiwoonde nde mbiɗo juula. Mi nanii hanki Ceerno Alfa ina wiya juulde ina moƴƴi." Yerel wi'i, "Aan ko a pijoowo. Hol nde mbattuɗaa juulde?" Hammadi wi'i, "Haaytu mi silmini." Ɓe njehi seeɗa kadi, o wi'i, "Ooy Yerel, farlanam baali am ɗi, mbiɗo miijoo ɗo huunde welnde, mi yiɗaa miijo ngo taƴa." Yerel wi'i, "Mi waawaa, ngonmi ko e ŋoŋde." Hammadi wi'i mbo, "Yo goosɗe ndoonde a ɓawli reedu. Ñaw, wonaa ko min ñallannoo ɗo forlonoyde ma baali ma, ɗi potooji e filtoyande mumen." Yerel wi'i, "Huunde fof mbiɗo waawi muñande ma, so wonaa huɗde baali am ɗi. Huɗ am, miin hoore am, kono woto huɗ baali am ɗi." Hammadi wi'i, "So mi huɗii ɗi potooji e gasde, ko mbaawɗaa heen?" Yerel wi'i, "Aan potoowo falaade e lootirka, aɗa huɗa baali am." Hammadi wi'i, "Aan mooƴowel ngel, aɗa saafi ñiiƴe no rawaanu muurooru hoɓɓe. Ko neɗɗo ɗaɓɓir ma fof caloɗaa." Ɓe nduki haa ɓe tampi. Hammadi forli baali mum, faati tumbo nguuro, heɓi dow laawol, jooɗii ina yima, ina liita liitel mum. Hammadi ina jooɗii ɗoon tan haa o soynii seernaaɓe tato ina ngara, ina njogii asaale lella eɓe njiɗi feccude, kono ɓe ngalaa laɓi. Eɓe ngara haa ɓe cooyni Hammadi ina jooɗii e fooɓre lekki ina liita. Ɓe mbii, "Eyyo, Allah fooftini en. Gaynaako nana jooɗii, tawat omo jogii laɓi." Ɓe ngari haa ɓe njottii, ɓe calmini mbo, "Ɓiɗɗo, jam ñalli." Hammadi wii, "Yo on nguur cellon." Seernaaɓe ɓe naamndii mbo, "Aɗa jogii laɓi, peccanaa min nguu teewu." O wii ɓe, "Mbiɗo jogii. Njiɗɗon ko peccugol Allah walla ko peccugol yimɓe?" Ɓe njali, ɓe mbii, "Aan koy ko a hastaan koy. Aɗa anndi kay, min njiɗi ko peccugol Allah." O ummi, o laggi laɓi makko haa ki weli, o taƴi e teewu he kettel tokosel, o totti e gooto e seernaaɓe ɓe. O jaggi ko heddii e teewu he ko, o totti ɗiɗaɓo o. Hammadi wii tataɓo o, "Baaba, rew e maɓɓe aɗa ñaago. So ɓe njaɓii ɓe ndokku ma heen." Ɗoon tan seernaaɓe laawi. "Suka, ko ɗee golle ngoni? Min mbii ko yo a feccu min haa fota rip." Hammadi wii, "Wonaa mbiiɗon ko peccugol Allah. Ko nii o feccirta tagoore makko, hokka o, haɗa o, hebbinana o, haɗa o hay cellal mum. Kono so tawii ko peccugol yimɓe, fondete haa fota, hay gooto jaɓataa daweede walla ɓureede." Ɓe mbii, "Jooni feccu min peccugol yimɓe." O fecci ɓe, o fondi haa foti, ɓe njehi. Hawri e Yerel ari, yii peccugol Hammadi ngol. O wii, "Giƴam, a wonaa Allah dey, kono a feccii ɓe peccugol makko. Ko nii tigi o feccirta tagoore makko. Ƴeew tan giƴam, ngalu ngu arɗo Cillal Mboondi jogii ngu. Tawde hay kanko o anndaa no jawdi makko ndi foti. Tawde kala e jawdi wuro ko ina fina daroroo koyɗe nayi, e mbo jogii heen 100. Kono ƴeew tan Sammba Mboondi no wayi waasde. Tawde alaa fof ko o jeyani hoore makko. So a yaɓɓii focco e galle makko, tawat won gertogal goɗɗo yehi toon." Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo woni ɗo njiɗɗen yowirde, so Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta. Yo Allah rokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, ngonen e jam, nduumoɗen heen.